Ɗo Yero alaa ɗo, oɗo français o alaa ɗo. Ɗo ko min wonɗo e gallam. A nani? Ay an noon, kaw Ceerno. Ay no ñakkirɗa kersa ni. Ɗum won ma raɓɓidde e ley lewru février. Aɗa lewru février haadata tan ko 28. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fuutankooɓe, on calminaama, on njuuraama. Mi salminii pullo kala to waawi wonde, kala biyo mbiimi e wiimi e mbiimaami. Mi salminii neɗɗo fof ɗo salmintee weltooɗo o, ko Ceerno Gise haaldata e mon. Zuunooɗo série Nawliigu Yero e Buubel, première saison. Heddii ko eɗen njaha e deuxième saison mo paaɗen o, o noon o weeɓataa. Ene wiyee joom wuro kulɗo hoore. Miin ko mi hoohooɓe wuro ngo njeyaami. Ko e mawɓe wuro he njeyaami. Sahaa fof noon oɗon njiya joom wuro gooto yaha, mi oppat mo yaha, sabu nde won noon so wulii hoore, mi wulii hoore, ma won ko bonni ko heewi e wuro he. Woppa mo kanko gooto yaha. Kono ko miin ɓuri mo wulde hoore fof. Yehi haa waɗi, mi waɗi feere, yaa ngarta haa mi noddi baamum Hawwa artii ɗo e wuro he. Mo on njii mo ɗo, kanko e hoore makko. Mi arti, hay sa noddaani mo garoo. Moƴƴi. Ɗum noon. Min ɗe caɗeele gonaaɗe monta heen. Ko o woni baamum Hawwa. Hawwa woni mo Maanel yiɗondirto o. O woni to esum Maanel. So tawi kay o jaɓi hokkude Maanel. Kanko woni Ousmane Coulibaly. Ɗum noon, deuxième partie o, banndiraaɓe fulɓe, weeɓataa. Kala mo waɗaano abonné e Full TV, yo dog waɗe abonné Full TV. Ene weeɓi winndude. Sa yehi kala ko waɗa toon, ma anndu ko ɗum won ɗo. Ɗum noon, Ousmane, première partie o alaano heen, tawa aɗa yehi voyage. Deuxième partie o ari a tawtoraama. A tawi ɗo Maanel ne yiɗi ɓiye. Ɗum noon, ko kaalata e banndiraaɓe haalpulareeɓe ɓe ko, hakke ko tawetɗa e deuxième partie heen ko. Mi salmini on, mi salmini kadi denndaangal Full TV, denndaangal kadi ɓiɓɓe fulɓe fof, mi salmini ɗumen. Mi juuriima ɗumen, kadi mi weltaniima ɗumen. Première saison mi alaano heen. Deuxième saison noon, Allah waɗi mi arti. Min ko mawɓe ɓe ngoppunoo hanki e hecci hanki e hannde ko, ko ɗum woni ko mbaɗanmi. A faami? Maanel so woni mbabba yo, so woni ndanka yo, ɓiyam gooto mo njogiimi o, min mi ittat mi totta Maanel. Bajo gooto? Hay sinno ko feccere o wonnoo mi totta mo. So yimɓe njiɗi anndu noon konngol am walla jikkam no mbaawmi min, yo ɓe padoy deuxième saison Full TV. Haalpulareeɓe noon ne keewi wiyde neɗɗo, woto ndaar mo ɗo fergitii ɗo, ƴeew ɗo yanata ɗo. O gooto mo njogiimi, ma mi ittu mi hokka Maanel, sabu miskinaagal Allah e no wayi ni. Moƴƴi, kala ko woni e lahal, ma jooɗi njiitu. Ɗo de ɗe ngaftata haa laaɓa. Ko woni yeeso daɗaani giri. Moƴƴi. Njehen haa Full TV, njehen. Min ko toon ngonmi. Bisimilla. No bannde.